Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala ahlihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kasira, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, wonɓe heɗaade en ko laawol kisal, nokku kala ko wonɗon e nokku kala no fewndorɗon, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, on Allaajo waɗɗo ko haana yettireede, on Allaajo yettuɗo hoore muɗum, on Allaajo foduɗo si en yetti o ɓeyday neemaaji makko ɗin e meɗen, si en dulli en ronki yettude haray lette makko ɗen no satti. O wi, "Wala in shakartum la azidannakum, wala in kafartum inna adhabi la shadid." Ɓaawo ɗum du'anɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on Nelaaɗo haanaaɗo attoreede du'aneede kala ko Allah tagi kon, Nelaaɗo dariiɗo yangi, datti, haɓi jihaadi e feeno tampere, e feeno piiji ɗin fow satti, fii no ka diina Allah hewtira e meɗen ɗo, ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓeydu yurmeende makko nden e teddungal e maɓɓe kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe, e sahaabaaɓe maɓɓe moƴƴuɓe wondunooɓe e maɓɓe wondigal moƴƴungal, e kala jokkitiiɓe laawol ngol ɓe wonnoo ngol haa ila yawmil qiyaama, Allah hara koye ngol laawol wonɗen. Ɓaawo ɗum, haray men salmini on fow, salminaango Islaam, salminaango addayngol woowondiral e giggol hakkundeeji yimɓe ɓen. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, si en waɗii ngol hakkundeeji meɗen, en yiɗindiray. Haray men salmini on ngol salminaango ɗo ɗen, musiɓɓe julɓe tedduɓe ɓe heɗaade en ko laawol kisal e o saa'i ɗo ɗen, nokku kala ko wonɗon. Haray no woowiri non e o saa'i ɗo ɗen e ñalaaɗe ɗen fow e jumaaje ɗen. No anndirɗon non, haray ɗe wondi e karamokooɓe meɗen tedduɓe ko radio meɗen ɗo. Haray ɓe ɓeytana en yoga e fii diina meɗen kan. Wano Allah yewtiren ɗon, "Fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Anndintin, belajo anndintingol ngol nafay gondinɓe ɓen. Haray hannde kadi hiɗen wondi e karamokooɓe meɗen tedduɓe wonɓe Bruxelles, woni Cheikh Ahmad Ba, ɓe tawata hay si en iyaari ɓe, kono en nani innde maɓɓe, ɗen anndi kadi ɗe woowi ɓe nande innde maɓɓe ko radio ɗo. Haray hannde ko enen e maɓɓe wondi ga, hiɓe yewtude en ɗo hannde yewtere fii e mawɓe meɗen, woni Ceerno Samba Mombeya woni mawdu on, fii yewtugol en taariika maɓɓe, mawɓe meɗen darinooɓe haɓi fii no diina kan tabitira ko meɗen. Haray ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah lanɗo yaafo ɓe, o naada ɓe ko aljanna. Enen wuuru ɓen kadi, o waɗa e yimɓe jokkayɓe Nelaaɗo ndow ko wonno kon e mum, e o naada en enen kadi aljanna, o yaafo en bakkatuuji meɗen ɗin. Haray ɗe wiya Cheikh, e ko saɗi moɗon ko tooli, ko radio meɗen, haray e mi watta micro on e sooke moɗon, inchallah. Haray ko woni ko technique ɗo ko min Abdullahi Ɓuriya, wondude e Mouhammad Aliou Bari e Alpha Omar Diallo. Haray hannde e o kiikiiɗe ɗo ɗen 1er décembre, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray ɗen fuɗɗaade, inchallah. Alhamdulillah. الحمد لله الهادي إلى سواء السبيل، وصلاة وسلاما على المبعوث بالشرع الجليل، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان على سواء السبيل. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون في كل مكان، أحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبتم وطاب ممساكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله سبحانه وتعالى كما جعلنا شركاء في هذه الليلة الشريفة المباركة أن يجعلنا أيضا شركاء في الغرف في جنات النعيم، وأن لا يحرمنا ثواب هذا اللقاء. Hara musiɓɓe julɓe tedduɓe, nokku kala ko waawɗon wonde, mi salmini on salminaango Islam, miɗo wi'a on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Miɗo toro Joomiraawo subhanahu wa ta'ala no kafindiniri en ni o kiikiiɗe ɗo, e o saa'i ɗo, saa'i barkinaaɗo, ka laawol kisal ɗo, yo Allah subhanahu wa ta'ala kafindinoy en ni kadi e samburji toowɗi ka aljannaaji makko, hara ko e yaafaɓe bakkatu. En torki Allah, yo Allah hokku en kadi baraaji nde jonde ɗooɗe. Haray si ɗum feƴƴi, fil haqiqa, hiɗon anndi yewtugol fii ɓe ceernooɓe meɗen Fuuta Jaloo, hinaa ko weli fii. Ko fii honɗum non? Sabu naade defte winnduɓe fii maɓɓe hara ko ko selli, ɗe ɗuuɗa, ɗe muulaaka buy. Ko winndaa kon kadi e internet hino fanɗi, yanñaaka e muuɗum buy. Ko winndaa kon kadi senngo ka français, haray waɗaa e librairieji ɗin, ɗum kadi ɗuuɗa. Hiɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala ko adii kon, ko winndaa fii maɓɓe tawa hino selli, hara ko kamɓe tigi e gire maɓɓe ɗe winndi, wano sifa ko Ceerno Ibraahiima Daama winndi. Ɗen toro Allah, yo Allah newnan en waawugol muulugol ɗen defte, waawen gollitirgol ɗen defte. Fil haqiiqa, ko mi yiɗi ardingol ɓaawo en fuɗɗaade yewtugol fii o sheykhuujo meɗen moolanaaɗo, sheykhuujo mo annduɗaa ko Ceerno Muhammad Samba Mombeya Al-Ghiniyu Al-Fuutiyu rahimahullahu ta'ala. Haray ko mi yiɗi ardingol taho ko wondema karamokooɓe meɗen heewuɓe, nde hiɓe waɗana en taarih, ɓe yewtana en fii ceernooɓe wano Al Imaamul Bukhari, ma Al Imaam Ibnul Qayyim Al Jawzi, ma Cheikh Al Islam Ibn Taymiya, ma Al Imaam Ibn Kathir, ceernooɓe waytayɓe ni, ceernooɓe Arabuuɓe, tawa ko sabaabe gannde maɓɓe toowuɗe e wallafuyeeji ɗi ɓe wallifi mawnuɗi, tawa hiɗen anndi ɓen ɗon laabi 10 ɓuri ko annduɗen ceernooɓe meɗen Fuuta Jalo, tawa le ɓe ceernooɓe men Fuuta kadi sikke wo alaa, ko marnooɓe soganal moolanaangal ka ganndal Islaam, wallifiiɓe wallafuyeeji tawayɗi kadi ko toowuɗi. Déjà sah, tawa Aarabuuɓe go'o wallifaaki sifa ɗin, haray sikke wo alaa, fii ko annduɗen fii Ceerno Muhammad Samba kon ɗuuɗa, kono tawɗen haray ɗum e famɗude, yo en ardin ɗum ka laawol kisal ɗo, senndoden e jamaa on, anndunooɓe ɓen anndita, ɓe anndaano ɓen annda, haray annden tigi tigi on, ɓee ɗoo kadi hino ka leñol meɗen, haray hinaa Aarabuuɓe ɓen tun mari sifa ɓee, haray enen kadi laa sakka ko wi'i Fuuta Jaloo kon, hay si tawii ko hanki tun wi'inoo Fuuta Fuuta, kono haray ɗoo en anndu ɓee ɗoo hino acci huunde nde tawata hiɗen haani rewtugol e laawol muuɗum. Jooni non haray, inchallah, e fuɗɗaade, haray no wi'irɗen non, hinaa taarih Fuuta Jaloo wonɗen e yewtude, ko taarih gooto e ceernooɓe Fuuta Jaloo. Kono fii yewtu taw fii gooto e ceernooɓe Fuuta Jaloo, en ƴettay muqaddima daɓɓo taho anndinen Fuuta, hay si tawii alhaaliiji ɗin sansii gantin ɗoo, kono ɗoo haray mawɓe meɗen Fuuta, sincunooɓe Fuuta ɓen, ko e hoore laawol Allah e laawol Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam woni ko ɓe sincunoo Fuuta e hoore sunna. Ko honɗum watta si hiɗen wi'a ɗum? Sabu hino woodi Sii'aaɓe wi'ayɓe, masalan, Sii'a ko ɗum woodunoo Fuuta. Ɓe wi'a wano, masalan, wano wi'ugol Dolokke Jawsayni, ɗum ko mo Sii'a non, Jawsayni on. Maa ɓe wi'a wondema jooni awa Sii'aaɓe ɓen e Tijjaaniyankooɓe ɓen kamɓe kafi mazhabu gooto. Awa haray yo ɓe yiitidu, ɓe waɗa tahaaluf, ɓe waɗa jogondiral contre sunnayankooɓe ɓen. Awa haray en anndinay Fuuta Jaloo ko e hoore mazhab Ahlus Sunnati wal Jamaa ɓe wonno, hiɗen mari seede muuɗum. E ma'al asaf, hino woodi non fewndo onsay ko ɓurnoo jaalaade ko laawol as-suufiyya, suufiyankeyaagal ngal. Kono e nder mazhab Ahlus Sunnati wal Jamaa hino woodi suufiyankooɓe. Fii ɓurɓe e ɓee ɗoo woni no suufiyankooɓe holliraali wanaa ɓe sunnayankooɓe. Haray bal ko sunnayankooɓe, wano tabitiri non e defte maɓɓe, wano tabitiri non kadi e alhaali ngurdam maɓɓe, berko hewti en kon, berko yotti e meɗen kon. Hakada. Donc haray e hitaande duuɓi 1000 e duuɓi 46, e Fuuta Jaloo woni ko sinci premier empereur maɓɓe waɗugol diiwal, maanaa waɗugol Fuuta fow hara ko Islaam, Fuuta fow hara ko Lislaam woni ko ñaawirta. Donc, en anndi ɗum heɓi jooni duuɓi teemeɗɗe, puisque wiɗen ko en 1046. Jooni non hiɗen anndi fewndo ɗo fergu Nelaaɗo ko 1400 et quelque, duuɓi 1400 e ko fawi. Jooni non fewndo heɓata duuɓi 1000 e duuɓi maanaa 46 woni ko Fuuta Jaloo sinci arande, honɗum arande tawgol maɓɓe ko Islaam woni ko ɓe ñaawirta, yaani dawla islamiya. Haray ko honno woni ko ɓe sincirnoo ɗum? Est-ce que ɓay kamɓe Fuuta ɓe mooɓondiri fii sincugol o dawla islamiya ɗo, ko wi'ugol ko ɓurɓe duuɓi, maa ko leñol ɓurngol mawnude, maa ko ɓurɓe jawdi, ko ɓen hikkotoo yeeso? Jaabowol ngol ko laa. Haray ɓee ɗoo ko ɓe gollitirnoo, ko maaku Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, wondema si tawii tun on mooɓondirii, yo goɗɗo won yeeso. Ɗum ko go'o. Yiltii ɓe watti ɗon, ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki ɗon, "Ya ummul qawm aqra'uhum li kitabillah." Ko hikkotoo yeeso yimɓe ɓen, ko ɓurɗo janngude deftere Alla nden wo, ɓuri faamude sunna Nelaaɗo on. Ɓee ɗoo ɓaawo ɓe mooɓondirii, kamɓe Fuuta ɓe noddindiri fii didugol, maanaa hurundaare maa mojobere ko wi'etee Fuuta kon. Ɓaa ɓe mooɓondirii haa ɓe geyni, ko ɓe adii yewtude, ko ɓe wi'i, "Janngen Qur'aan taho, révisen deftere Alla nden, ndaaren hakkunde meɗen ko hombo Alla subhanahu wa ta'ala ɓuri okkude faamu e ndee ɗoo deftere." Ɓe ndaari, ɓe tawi kamɓe ceernooɓe tummbondirɓe ɓen fow, ko ɓuri faamude tafsirul Qur'aan, ko ɓuri faamude Qur'aan, haala Alla kan, haray ko Alfa Muhammad Samba Ɓuriya. Nde ɓe tawnoo ɗum ɗoo, on tumanti ɓe yiltitani kadi gannde ɓuretenooɗe janngeede Fuuta ɗen. Ɗum ko gannde jeeɗiɗi wonno e konnguɗi karamokooɓe goo. Sabu non hari on say fannuuji buy yaltaali. Wano fannuuji ko wi'etee maqasidu sharia en, hari hay si yalti, kono hari développaali moƴƴa, ma qawaidul fiqhiya, ma sifa ɗen ɗon gannde, ma usulul fiqh on tigi, hari développaaka moƴƴa. Donc hari ko gannde ɗe hewtaa ɗum ɗo wooduno. Haray kamɓe ceernooɓe ɓen nde ɓe tawnoo ko Alfa Muhammad Samba Ɓuriya ɓuri ɓe faamude Qur'aan, ɓe yiltiti e gannde luttuɗe ɗen kadi, ɓe ndaari ɓe tawi ko karamokoojo on Timbo ɓuri ɓe faamude. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe inni, awa haray jooni non ko wonɗen e waɗde, haray fii Alfa Muhammad Samba Ɓuriya ko kañum ɓurnoo ɓe fanɗude duuɓi, ɓe wi'i, awa haray an, men halfinii ma wonugol Khalifatul Islam wal Muslimina li Fuuta Jalo. Men halfinii ma wonugol yeesoojo julɓe ɓen e Islaam on e nder Fuuta ɗoo ɗe. Kañum Alfa Muhammad Samba Ɓuriya, ɓe maaki, ɓe nani, ɓe jaɓi, kono haray kamɓe ko fannu gooto ɓe jogii, fannu Qur'aan on, hiɓe jogii kaɗɗiya fannuuji. Kono tawde ceernoojo on, Alfa Ibrahima, ko kamɓe ɓuri tigi tigi on faamude ɗiya fannuuji luttuɗi, ko kamɓe kadi ɓuri mawnude duuɓi, haray ɓe accanii ɓen ɗon yo ɓen ɗon hikkine yeeso. Donc, haray Fuuta Jaloo yurnitii, ndaari tawi ko feere labaande, parce que kamɓe non seulement hiɓe faami Qur'aan on fota, kono duuɓi ɗin toowaali haa ɓe ƴetti haray geɓal ngal ɓe jonniti kañum Alfa Ibrahim, haray Sambeegu, haray ko nii woni ko lontal ngal fuɗɗorno, ɓe anndiraa wi'egol Karamoko Alfa. Jayyid. Jooni haray ko honɗum wasi addirɗen on muqaddima ɗon, ko anndingol haray Fuuta, E hinaa geɓe iwdi iwdi senndirano, hinaa leƴƴi leƴƴi, hinaa jawdi. Ko kitaabullah, deftere Allah nden, woni ko hikkinaa yeeso, summa sunnatu rasulihi, hooti sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum ɗo ɓe ndaaruno, ɓe ndaari ɓurɗo faamude Qur'aana on, ɓe hikkini yeeso, kono nde o ngantinino, toujours kadi ko ganndal ngal ɓe hikkini ɗon, haray ko nii woni ko khalifa on waɗirano. Haray e hoore ɗum non kadi, ɓe fottani kamɓe hay gooto maraa droit udditugol duɗal, ko wi'etee duɗal reconnaissangal kon, duɗal maanaa lollungal, sinaa e faamondiral maɓɓe ɓe fow. Malgré hari on saa'i oto alaa, oto ɗuuɗaa, téléphone alaa, sifa ɗii piiji fow. Kono kamɓe hiɓe humpondiraynoo hakkunde maɓɓe e leeterji, e nelindirgol e yimɓe, ɓe immina goɗɗo o waɗɗo puccu, o yaha haa ka o nelaa ɗon, haray ko e ɗii ɗoo laawi wonnoo ko ɓee ɗoo ceernooɓe moƴƴuɓe wonnoo ko ɓe humpondiraynoo. Hakada. Donc, haray si tawii kadi ɓe lamminii haa ɓe gayni, luttuɓe ɓen, si hootii, kamɓe kadi kala hootuɗo, ko on o uddita duɗal ka makko, ko kanko kadi wonata khalifa e on nokku ɗon, ndaare kadi hikkiiɗo e makko ganndal o, ko on hikkotoo e makko. Haray kamɓe ko ganndal ngal ɓe hikkinnoo yeeso, haray enen kadi la shakka, si wii hiɗen yiɗi mawɓe Fuuta, hiɗen hittini fii mawɓe Fuuta, haray sikke wo alaa, si ko ngol ɗon laawol rewreten, wallahi si en rewrii sifa ngol laawol, en ndaarii mo kala jonnitaama place muuɗum on, piiji buy hiɗen wondi e mum, surtout enen ɓe yaltuɓe hannde, wallahi haray hayfanay en, haray ɗum ko muqaddima, mi yiɗno ardinde ɗum, sababe non haray ko huunde labaande, inchallah ko huunde haray tigi tigi kadi tawaynde Islam on tigi, ko ɗum ɗo woni ko yamiri. Hakaza. Jooni non artanen fii yewtugol fii ceernooɓe meɗen ɓen, e Ceerno Muhammad Samba. Haray Ceerno Muhammad Samba, innde maɓɓe nden ko Muhammad Samba, haray baabe maɓɓe ko Ceerno Sa'iid Boobo woni ko maakete, Ceerno Sa'iid Boobo Jallo, haray ko ɓe seeleyankeeɓe, wano ɓe sifori non ka deftere maɓɓe e Oogirde Malal. Haray ben kañum Ceerno Sa'iid Boobo, haray ko Ceerno Abdullah Seeleyanke, haray ko nii woni ko ɗum ɗon eggiraa ka deftere Ceerno Ibrahim. Hakaza. Amma yumma maɓɓe, haray ko Neene Habibatu Tooro woni ko ɓe maakete, haray ko ɓe jibinaa kamɓe ceernooɓe ɓen ko Mombeya, Terlen, en 1765. Yaani, taariikh on hino addi lurre seeɗa fii jibineede maɓɓe e fii faatagol maɓɓe, kono haray ɗum hino hawra environ 1765 e miilaadiya jibineede Annabi Iisaa, haray ɗum no hawra wano 1185 fergu Nelaaɗo, ko heɓi duuɓi 1185. Haray faatagol maɓɓe ko 1272 woni ko ɓe feƴƴini kamɓe ceernoojo on. Hakaza. Donc, haray si en ndaari, si en ƴetti on jibineede maɓɓe ɗon e faatagol ngol, si en uytindiri, en taway kañum ceernoojo on ko ɓe wuuri ko tellen duuɓi 87, 87 ans. Donc, haray kadi kamɓe Ceerno Muhammad Samba, hiɓe mari kafidugol iwdi e ceernooɓe lollunooɓe on saanga kadi, no jeyaa e ɓen ceernooɓe ɓe tawata hiɓe kafidi iwdi. Haray wano Ceerno Saadu Dalen. Ceerno Saadu mo Dalen, haray hiɓe fotti e ɓen ɗon soro ka Ceerno Abdullahi Seelenke. Haray wano Ceerno Bubakar Puti Leluma, ɓen ɗon kadi haray hiɓe fotti e o soriraawo maɓɓe wi'eteeɗo Ceerno Abdullahi Seelenke. Haray ɓee ɗoo tato non, on soroojo, maanaa seeleyankeejo on, haray woni soro maɓɓe ɓe fow. Ɗum woni Ceerno Abdullahi Seelenke, ko soro Ceerno Saadu mo Dalen, ko soro Ceerno Bubakar Puti Leluma, ko soro Ceerno Muhammad Samba Mombeya, ɓee ɓe wonɗen e haalde ɗoo fii muuɗum. Hakada. Ɓee ɗoo non tato non ɓe wolɗen ɗoo, kafuɓe soro, ɓee ɗoo fow ko koode wonno ko ganndiɗuɓe wonno, jannguɓe walli fii, e yi'anaaɓe defte mum e wallafuyeeji mum njani, que ce soit ko senngo ka Pular e senngo ka Aarabu, tawayɓe la sakka ko waawnooɓe taho lughatul arabiya moƴƴa, hiɗe waawi sawiide fayda, ɓe naɓuno haa tawi ko ɗum ɓe waawi hannde kadi ɓuri Pular on. Sabu haray eno jeyaa en haaloyay ka fen, eno jeyaa e sabaabe ko Ceerno Muhammad Samba wallifori nde deftere maɓɓe, Oogirde Malal, ɓe waɗi nde e Pular, en haaloyay fii mum, parce que hari tellement ko ɓe waawno Arab, hari déjà Arabu on faalaama dominde Pular ngal, tawa jooni ko Arabu tun waɗetee e nokkeeli ɗin fow. Haray amma kañum Ceerno Muhammad Samba, fuɗɗagol maɓɓe janngugol ngol, haray ko e junngo baaba en maɓɓe. Ko e junngo baaba en maɓɓe. Haray ɗo mi kontinde ɗon taw, entre parenthèse, haray miɗo anndita weltanagol ceernooɓe meɗen, moolanaaɓe kadi, tawɓe hino hittini ɗaɓɓitugol o taarih ɓee ɗoo Fulɓe, e hino maake Oustaz Docteur Mouhammad Makka Mamou, haray hiɗen weltanooɓe hittingol maɓɓe e ɗaɓɓitugol fii ɓee ceernooɓe ɗoo, yanngo ɗaɓɓita defte maɓɓe, haray hiɗen toro Allah yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray e darsu kañum Cheikh Makka mi heɗike ɓe maaki, wondema e nder ko ɓe ɗaɓɓiti kon fii ceernooɓe Fuuta Jaloo ɓen fow, ɓe tawi haray ceernooɓe ɓen ɓe yi'aali hay gooto si wanaa hara ko baaben makko adii mo jannude taho. Ko honɗum faameten ɗon? Ko wondema en anndii ɓee ɗoo fop hay gooto e maɓɓe maraano baaba mo janngaa. Maanaa Fuuta Jaloo fewndo on saa'i hari majjere alaa, ɓe fop ko janngunooɓe tigi tigi on ɓe wonno, hari ko ɗum ɗon nun wonnoo ko hitti e maɓɓe kon, sifa no yaadu hittire e men nii hannde, e surtout yahugol e ɗee leyɗe Europe ɗoo ɗe. Kamɓe hari ko ɗum ɗaa wonnoo, e ko hooloraa kon, janngugol ngol, jannga fannuuji, nooninoo e façon fannuuji. Hakada, haray Cheikh Makka ɓe maaki, ɓe yi'aali hay gooto e nder ko ɓe yurni kon, mo tawata hinaa baabe muuɗum adii ɗum jannude. Donc haray Ceerno Muhammad Samba ko baabe maɓɓe adii ɓe jannude, on tumaati haray Ceerno Ahmadu Mombeya kadi janngini ɓe, ɗum ɗon fof toujours ko Mombeya ɗon. On tumanti ɓe yalti, ɓe seeni Buruuji. Buruuji non, si en wowlii fii Buruuji, haray nokkeeli bus, bus, bus Fuuta hannde no mari ka wi'etee Buruuji. Ɗum nokkeeli wanaa Timbi, wanaa Timbo, wanaa Labe. Foppo hino mari Buruuji nokkeeli buy. Ko ɗum waɗi en précisa e o Buruuji mo Ceerno Muhammad Samba janngoyi ɗoo, ko e nder Labe, ka wi'etee Popo Dara ɗon. Haray kañum e Popo Dara ko environ kilo 8 woni woɗɗeendi ndin hakkunde on Buruuji ɗon, kañum ma e Popo Dara. Haray ɓe janngi ton e junngo Ceerno Billo Buruuji. Haray ɓe janngi kadi Buruuji ton e junngo Ceerno Abdurrahman. Haray ɓe janngi ton kadi e junngo Ceerno Abdullah. Haray ɓee ɗoo ɗiɗo, Ceerno Abdurrahman e Ceerno Abdullah, ɓee ɗoo fow ko geɗalɓe Ceerno Aliyu Buruuji. Haray ɓee ɗoo fof ko suudu anndiranooɓe ganndal e yankinaare e ruuɗaare e aduna. On tumanti nde ɓe timminnoo, Shaykhu ɓen newnani ɓe yo ɓe udditu duɗal fii janngingol. Yo ɓe udditu duɗal fii janngingol. Jooni non ɗoo, ka taarih, hiɓe waɗi ɗoo lurre seeɗa. E nder ko mi yi'i kon, hino woodi wi'uɓe Ceerno Muhammad Samba nde ɓe timminnoo ɗoo, ɓe ɗaɓɓirano yo ɓe udditu duɗal, kono ɓe udditaano duɗal ngal direct, bal ɓe jinnduno taw e leyɗe Afrik ɗen, no jeyaa ka ɓe seenno Senegal, ɓe seeni Muritani, wa kadhalika ɓe seeni Marok, yaani ɓe janngi ton fota, on tumanti si ɓe arti ka meɗen. Ala kulli haal, ɗii janngandeeji haa ka ɓe janngo e Buruuji ɗoo, ɗin ɗon hino fottana, ko on tumaati tigi tigi on ɓaa ɓe gayni ɗum, ko imma ila ɗon ɓe seenino ɓe jannde kadi ɓe ɓeydoyi terle Muritani haa Marok, maa ko on say ɓe udditi duɗal ngal, ɗin ɗon version ji ɗin ɗiɗi non hiɗi winndi, haray tigi tigi on ko on tuma ɗoo Fuuta newnani ɓe yo ɓe udditu duɗal, haray kamɓe kadi ɓe janngina ngal ɗoo wona duɗal reconnaissangal, parce que hari wi'uɗen on tuma Fuuta Jaloo gooto waawataa udditude duɗal moolanangal ngal wona reconnu, sina hara ko Majlisu Shura on newnani on tigi, maana ko ɗum woni mojobere newnanayɓe o tigi yo ɓe udditu, maana halfinaaɓe diina kan, ko ɓen ɗo wata newnande goɗɗo yo udditu duɗal, si o waawa uddude ngal, sina ɗum ɓe fermay ngal. Donc, on non hari Majlisu Shura, laamateeri diina kan, hari ko Timbo jooɗi e on saanga. Donc, ala kulli haal, Ceerno Muhammad Samba, ɓe naɓudino e ganndal haa ɓe heɓi newnaneede udditugol duɗal. Jooni non, ɗo yo goɗɗo heɓu ɗum, ko ɗum woni haray o janngi bihinna ma fannuuji gaseteeɗi janngeedi ɗin ka duɗe, si o uddita duɗal. Haa fannuuji ko wowleten hannde, yo goɗɗo yawtun janngaɗa seeɗa fira Qur'an, wi'e ustaazu. Laa. On to maati hari a janngay ko wi'etee ko luha haa ɓowrina, waawa yuɓɓugol gimɗi Arab, waawa ko wi'etee kon balaaha moƴƴa, waawa moodi fannuuji ɗin buy e muuɗum, waawa tafsir Qur'an, si hewta on martaba udditugol duɗal ɗon. Haray kañum Ceerno Muhammad Samba Mombeya, ɓe uddituno duɗal maɓɓe ngal 1225 hijiriya, fergu Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ko e nden hitaande, haray ɗum ko e nder Mombeya. Donc, haray woɓɓe wonno ngal duɗal maɓɓe, ɓe yiiliri ngal fota, fota, fota e wiɗitugol ɗaɓɓita maakuuji Nelaaɗo ɗin sallallahu alayhi wa sallam, sabuna non ɓe jannguno kamɓe Ceerno Muhammad Samba haa ɓe heɓi e ko wi'etee kon al ijaza e defte yewtayɗe fii maakuuji Nelaaɗo ɗin sallallahu alayhi wa sallama, jeego jeyaaɗe e ɓurɗe lollude ɗen, haray ɓe heɓuno e mum ijaza. Ko on wi'etee ijaza? Maana ko ya janngu ɗo, wano masalan e junngo karamokoojo, hara on karamokoojo ɗon no anndi ko hombo janngini mo. On ɗon kadi jannginɗo on ɗon no anndi hombo janngini mo. On jannginɗo on ɗon kadi no anndi hombo janngini mo. Non, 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 haa yottoyo e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Donc, haray wi'aama wondema kañum Ceerno Muhammad Samba Mombeya, ɓe janngirno non haa ɓe heɓi ijaza e Sahihul Bukhari, ɓe heɓi ijaza e Sahihu Muslim, ɓe heɓi ijaza e sunanuuje ɗen nayi, ko ɗum woni Sunan Tirmizi, e Sunanun Nasa'i, e Ibnu Maaja, e Sunan Abi Dawuda, bi sanadin muttasilin ila Rasulillah. Haray ɗee ɗoo defte fof ɓe jannguno ɗe, ɓe heɓi de e majje ijaza. Haray ko ɗum wannoo ɓaa ɓe udditi duɗal maɓɓe ngal en 1225, haray duɗal ngal hingal heewno ooñorgol senngo ka hadis, haray ko ɗon woni ko ngal ɓurnoo tiiɗirde e muuɗum. Wa kana cheikh muhaddisan qawiya, hari ko ɓe vraiment jeyaaɓe e yimɓe hadis dolnuɓe tigi tigi, wondude noon e ɗee gannde kadi tawetenooɗe hino janngeede Fuuta Jalon. On tumaati tawi Aarabu on vraiment foolii moƴƴa. E on zaman maɓɓe ko ɓurondiral winndugol Aarab ɓe wonno e ɓurondiral wallifagol gimɗe e Aarab. Ko ɗum on zaman hino jogondiri haa e zaman, accan hakke, e mo seexuɓe ɓen wano Cheikh Ahmad Bamba en Sénégal, ko zaman gooto on pooɗi haa ari on say. Ko honɗum ɓurondirteno? Ko ɓurondirgol gimɗi. So en ndaari jooni, wano hiɗe yiya wano defte Cheikh Ahmad Bamba, ɗe fop fayda ko gimɗi Arab, tawata vraiment si ko jannguɗo Arab, si yi'i waawɗo Arab fota, o annday la sakka ɓee ɗoo ko waawnooɓe nahaw e sarf moƴƴa, waawi e urud. Donc, wa kadhalika, ko noon ardi kadi haa wano e ɓe maalikiyankooɓe wonɓe Sénégal, wano al imam Alhaji Malick Sy en e waytayɓe noon, ɓee ɗoo fop la sakka ko marnooɓe sogonal moolanaangal, geɓal moolanaangal e ko wiyetee kon ganndal luha. So en ndaari wano deftere kañum Alhaji Malick Sy, e ka ɓe waɗ ɗon tahmis, Burdatul Madi, subhanallah, e yi'ay wallahi ɓee ɗoo fof ko janngunooɓe tigi tigi, hinaa jannginkiniiɓe. Puisque ɓee ɗoo ɓe ƴettu Burdatul Madi, nden deftere ɗon, kala gimɗi e ɗi Muhammadul Busayri winndi ton ɗi nayi, ɓe ɓeydita gonngol immorde ka hoore maɓɓe wona jowi. Haray ɗum ɗon kamɓe kadi ɓe wanno ɗen ɗon golle. Donc haray ɓen ceernooɓe ton e ceernooɓe ɓen Guinée e Mali e tellen on zone ɗon fop hari hiɓe humpondirayno, ko ɓe jaaɓondirayno letterji ɓurɗi heewde ɗin hara ko gimɗi. Hari kadi khutubaaji ɗin fop on say ko e Arabu khutubete. Letterji ɗin fop ko e Arabu ɓe winndindiranta hakkunde maɓɓe, kamɓe ceernooɓe mawɓe ɓen. Haray ko ɗum waɗi naɓuno haa tigi tigi on, so yii sah, déjà tellement ko tawata kon khutubaaji ɗin ka Arabu khutubeteno, hiɗon anndi buy ɓaa hari ko mazhab Malik on tabiti ton, won ka mazhab Malik hino aña firtugol khutuba on. Sifa ko ko watten ɗo traduisugol khutuba, Kamɓe hari ɗum alaa. Ko Arabu on, imma a nani a faami ka Arabu, ma a faamaali. Kono ko ka Arabu khutubeteno, donc noon kadi ɓe winndindiranayno noon e leeterji. Ko nden noon, ɓay on Arabu dolni haa tawi ɗuuɗi, Ceerno Muhammad Samba, e nder kadi ko ɓe jannginta kon, ɓe miijiti, ɓe huli, wata naɓu haa ngal Pular, ngal mulataa, kono ngal wedditee haa ngal accitee. Safe hara Pular ngal maraa geɓal hay huunde ka diina. Hara hay huunde fayda jooni alaa ko janngirtee Pular ngal. Ko on tumanti tigi tigi on kañum Ceerno Muhammad Samba, ɓe miijiti fota, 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 ɓe heɓi miijo jooni tigi tigi on fii yo ɓe geru, ɓe waɗa goɗɗum hara ko e Pular, ko waawata tigi tigi on atiirude pooɗita kañum janngooɓe ɓen, taalibaaɓe ɓen fof, hara ɗum ɗon taalibaaɓe ɓen fof hittinay fii muuɗum. E ko on tuma ko nii ɓe heɓiri miijo fii wallifagol nde deftere maɓɓe wi'eteende Oogirde Malal. On tumanti ɓe fuɗɗi moobugol, ɓe fuɗɗi winndugol nde, wara en ƴettaali tan juutuɗo, tawi ɓe winndi nden deftere Oogirde Malal, hinde mari gimɗi 500 e ko fawi. E ɓe winndi nde, ɓe waɗi nde e Pular, haray ɓay ɓe winndi nde, ɓe yaññi kadi e mayre, ɓe geri kadi, en jannga e mayre seeɗa, inchallah. Haray gimɗi mayre on, tawi ko gimɗi feppuɗi. Hinaa ko gimɗi ɗin tawata kon tun ko laamu ɗi sakkitori, e lampicco, kono kadi wasnu majji on hino feppi. Haray ko wiyetee wasnu kon, ko annduɓe jannguɓe ganndal gimɗi ɓen, kañum haray hino anndi kon ko wiyetee wasnu ɗon. Donc, kono haray e gimɗi deftere nden, haray hino feppi moƴƴa wasnu on, e kadi tawata règle ji mayre on fof hino yaadi e no règle ji gimɗi jaɓirta non. Ɗum ɗon jannguɓe on fannu ɗon, wallahi si ɓe janngi nde, haray hiɓe anndi la sakka o karamokoojo ɗo ko joginooɗo geɓal yaajungal e on fannu ɗon, joginooɗo tigi tigi on ko wiyetee kon fasaha, laaɓugol ɗemngal, joginooɗo ko wiyetee al aqlu salim, haqqil hisuki, e jogiiɗo maana ganndal moolnangal. Haray noon no jeyaa e defte ko kañum Ceerno Muhammad Samba ɓe wallifi ɗo en fuɗɗo janngugol nde ɓe wallifi nden e Pular, anndinen taw haray hino woodi bus defte ɗe ɓe wallifi ka Arab, goɗɗe ɗen hewti en, goɗɗe ɗen hewtaali en, goɗɗe ɗen no e junngo Cheikh Makka en, inchallah. Haray hino jeyaa e defte ɗen Laamiyatu Tullaab. Laamiyatu Tullaab ko deftere haray nde ɓe wallifi, e tawaynde ko fii neediiji maana janngooɓe, e ko waytata noon haray woni e nden deftere ɗon nde Laamiyatu Tullaab. Haray no jeyaa kadi e defte ko ɓe wallifi Nahjatu Salik ila Masahiril Ubbadil Malik. Nden ɗon deftere haray ko deftere moolanaande nde ɓe wallifi e ka mazhabul Imam Malik. Haray deftere vraiment tawaynde ko moolanaande moƴƴa, moftunde piiji buy, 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 e ka mazhab Imam Malik. Haray no jeyaa e ko kañum Ceerno on ɓe maaki ka muqaddima mayre, ka fuɗɗoode mayre, ɓe maaki: "Katabna hadha al-kitab ghayra dhakirin ma dhakarahu Ibnu Abdul Barr fi at-Tamhid wal Istizkar, wa ma dhakarahu al-Qarafi fi al-Furuq wa adh-Dhakhira, wa ma dhakarahu Ibnu al-Arabi fi al-Istisfa wal Qabas." Haray ɓe maaki, nde deftere ɗo, mi winndi nde, kono e nder ko mi winndi nde kon, mi jantaaki e nder mayre dey ko Ibnu Abdul Barr janti kon ka Tamhid makko to. Safe no woodi piiji ɗi tawata min, mi waɗi ko wiyetee kon ibda. Mi addi piiji kesi tawayɗi hinaa mi kopiyaaki oya goy. Ko piiji yeɗɗi particulier ji mi addi. Tawayɗi mo nda janngi tun, yi'ay wonde no nécessitunoo ka mi waɗa nde deftere ɗo ɗo. Haray Qarafi kadi addaali kon ko mi addi e mayre. Ibnul Arabi kadi addaali kon ko mi addi e mayre. Ɗum noon fof haray ɓen ko Aarabuuɓe tigi tigi wallifiiɓe defte moolanaaɗe ka mazhab Malik. Haray kamɓe kadi ɓaa ɓe moƴƴini Nahjatu Salik maɓɓe on, ɓe maaki ko ɓe sifi e mayre kon sifaaka e ɗe defte ɗa fof. Summa ka sakkitorun, ɓe waɗani nde dambugal spécial, hay si ko ngal dambugal ɗon tun wonno e mayre, haray no wallahi hino holliri e wondema ko woni e mayre kon alaa e ɗe defte Aarabuuɓe ɓe ɗen ɗa. Haray ɓe maaki baabu amali ahli Fuuta. Dambugal golle yimɓe Fuuta. Ma maana dhalik? Dambugal golle yimɓe Fuuta ko hollirgol wondema ɓaa yimɓe Fuuta ɓen ko maalikiyankooɓe. Haray nde deftere ɗo ka mazhabu Imam Maliki ɓe walli fiinde. Wondema haray ɓe waɗii ton ko tawata tigi tigi on, ɓe ndaari kala ko tawata yimɓe Fuuta ɓen no jokki ko yaadi e sunna e ko yaadi e Qur'an, haray ɗum kadi ko yo watte ka mazhab Malik, tawata rewirte Allah subhanahu wa ta'ala, qirrite ka mazhabu Imam Malik. Fii honɗum? Li anna ahla Fuuta, sabu yimɓe Fuuta ɓen, kanu yata'abbaduna Allah bil mazhabil maliki. Parce que ko ɓe rewirta Allah ko mazhab Maliki on. Donc, idan, haray no hatonjini e ka golle maɓɓe ɗen watte e tigi tigi on e nder ko golle maɓɓe ɗen ko yaadi kon e Qur'an e Sunna, watte kañum kadi ka nder mazhab Malik, parce que non haray hino mari nder ton ɓe geɓal. Voilà. Donc, haray fi ujalatin shadida e hittinande, haray ko ni yirɗen ngurdam oɗo ceernoojo, iwgol makko e alhaaliji e wallifagol makko. Jooni noon aranen ka deftere kañum ceernoojo on, Ceerno Muhammad Samba, ndaaren seeɗa e ko ɓe windi kon. Haray ɓe maaki, bon, haray wiɗen ko deftere maɓɓe, oogirde malal nden. Haray hiɗen anndi ceernooɓe buy, hiɗen weltanoo no jannginde nde e différents duɗe, wano ka internet e tout ça. Haray en ƴettay ɗon seeɗa fii yi'ugol golle maɓɓe ɗen no wiirɗen non ko golle yuɓɓiiɗe, golle ñeeñal, golle ganndal, tawata subhanallah ɗum ɗo ko e pular. Si ko arabu nun sah kadi ɗum ɗo, fii kala ɗeya defte wiɗen hiɓe walli fii e arabu buy, kono ko nde ɗo ɓurno mettude fii. Nde ɗo hinde metti fii, parce que wallifagol gimɗi, wallahi e pular hina ko weli fii. Donc haray en heɗoto ɗo nanen ko honɗum woni ko ceernooɓe maaki. Ɓe maaki, yaa jom nanugol heɗo haala gorel jiyangel lo'ungel si a faala malal, iwngel e Sa'iidu Muhammaduwel seelenke leñol fuutanke laral. Mombenke hoɗande e las'ariyanke to kaɓɓe e maalikiyanke ɗatal. Ɓe maaki, miɗo yettira joomam rewnondiral yo o jul e nelaaɗo yeɗaaɗo ɓural. Miɗo jantora himmuɗi haala pular kono newnane faamu nanir jaɓugol. Sabu neɗɗo ko haala mu'un newoto nde o faaminire ko wi'aa ko ƴiyal. Subhanallah. Ɓe maaki, yaa jom nanugol, he ko ayyo jon hakkil heɗotooɗo. Heɗo haala gorel, ɓe fanɗini hoore maɓɓe, fii honɗum? No jeyaa e needi karamokooɓe ɓen, fanɗingol hoore mum yeeso karamokooɓe luttuɓe ɓen. Ɓe maaki ko ayyo jon nanugol, heɗo haala gorel, ko ɗum woni heɗo haala amin Muhammad Samba. Min non ko mi jiyangel lo'ungel. Donc si tawi ɗa faala maleede, heɗo moƴƴa ko mon ma wolande ɗo kon, parce que ko goonga mon ma wolande. Haray no min Muhammad Samba, ko mi iwngel e Sa'iidu Muhammadu el. Ko mi iwɗo e immo, maana ben an ko Sa'iidu wiyete, seelenke leñol, leñol an ngol ko mi seeleyankeejo, fuutanke laral, haray ko Fuuta Jaloo woni ko mi jibina. Mombenke hoɗande, haray ko Mombeya woni ka amen, las'ariyanke ko kaɓɓe, haray ko aqidul ash'ari mi jogii. Haray bila non on say haa Imam Khazali en e waytayɓe non karamokooɓe buy, haray ko ash'ariyankeeɓe. Donc ɓe maaki ko mi las'ariyanke to kaɓɓe. Tawhid mo mi façon no mi gomɗinirno ko al aqida al ash'ariya. Malikiyanke ɗatal, mazhab an on ko mazhab Imam Malik. Ɓe maaki miɗo yettira joomam rewnondiral, yani ashkurullah ala dawam, miɗo yetta Allah daiman wa abadan, yo juulo e nelaaɗo yeɗaaɗo ɓural, yo juulo e on nelaaɗo tawayɗo hino yeɗaa ɓural ngal fof. Ɓe maaki miɗo jantora himmuɗi haala pular, ɓe maaki piiji no ɗo wonɗi très important himmuɗi, kono ko e pular mi wonɗi e sifaade, kono newnane faamu nanir jaɓugol, sabu non ɗum ɗon hino newinane moƴƴa faamu mum on ɓay ko e pular wowla, haray nanir ɗum an kadi jaɓugol wattana yila an o janngoowo. Ɓe maaki sabu neɗɗo non ko e haala mum newoto, nde o faaminire kala huunde wonde ƴiyal wonde important, si ko e pular, tawde ko pullo, so o wolnaama e ɗum, la sakka ko ɗon o ɓurata faamude moƴƴa. Ɓe maaki fii honɗum? Sabu yoga fulɓe no tunda ko jannginira arabiya, ɓe lutta e sikkitagol. No woodi fulɓe buy janngayɓe arabu, piiji tigi tigi on tawanaano haana firireede non ɓe firirta, ma ɓe firane, tawa tigi tigi firo ngon ƴettaali, ɓe sikkito toujours ko ɓe janna kon. Ɓe maaki ko ɗum haray addi yo ɓe wallifo ɗo e pular, tawata ɗon haray huunde nden sikke alaa e mum hinde laaɓi puy. Ɓe maaki fii honɗum? Sabu tuugiiɗo e sikke e kuuɗe dewal, kala neɗɗo baasiiɗo e sikke e nder dewal makko ngal, ɗum dey yonata konngol ma kuugal. haray sikke gasta e nder dewal Allah ngal, haray il faut wona huunde nden ko bil yaqin. Eɗen anndi shurutu la ilaha illallah, no jeyaa e mum sartiji la ilaha illallah, ko al yaqinul munafi li shak, ko fellitande tawaynde nde sikke o gasata e muɗum. Hakaza. Donc, haray ko sifani woni ko Ceerno Samba wallifori e ɗiɗo gimɗi, ɓe naɓi haa ɓe wi'i tigi tigi ɓe annduno kadi wooday sakkotooɓe ton, ma wooday kadi maana liddotooɓe ɓe, ɓe maaki e nder ɗum, ɓe maaki hey ko an, si tawi a ndaari ko ko mi windi a tawi ko goonga, jaɓu ɗum, hara a ndaaraali yawitora sabu yawagol lan min. Haray jaɓu moƴƴa ko ko mi windi ɗo, jaɓa tigi tigi on. Donc, haray sen ndaari e laawol kañum Ceerno Muhammad Samba e wallifagol nder deftere ɗo, ko laawol al Imaamu al Akhdari ɓe rewri. Laawol deftere ka men no wi'e Lakhlariyu, nde en fof adotoɗen janngude. Haray sabu honɗum? Parce que nde ɓe gaynuno en diwa e woni ƴetten tun ber ko haaju men woni e mum kon, deftere nden hinde ɗuuɗi, min non ko gimɗi 500. Haray nde ɓe naɓuno haa, ko honɗum ɗon anndi Lakhlariyu nde Ceernoojo on naɓuno haa o gayni sallimmaade, ko o wi'uno, "Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu limanihi." En fof en janngi ɗum. Awwalu, arande, ma yajibu, ko waɗɗi, alal mukallafi, hellifaaɗo, tashihu, ko sellingol, limanihi, limaanu makko. Ceerno Samba ɓe maaki, si a hoyɗi ardin anndinagol konngol limaanu, a daade laja. Subhanallah. Si a hoyɗi ardin anndinagol konngol limaanu, a daade lajal. Maana dhalik, si a hoyɗi, ko ɗum woni si a hellifaama. Eɗen anndi goɗɗo ko hellifirte, ko si o hoyɗi, ma si tawi o heɓi duuɓi façon 16 ma 7, ça dépend ka on tigi wuuri ɗon. Ma si tawi leeɓi ari ka leynooki ma wuddu. Ala kulli hal, principal on ko si on tigi hoyɗi. Ha? Ɓe maaki si a hoyɗi ardin anndinagol, ko ɗum woni ador janngugol ngol taho. Faami? Parce que ko janngugol ngol adorte, ko ɗum waɗi si ɓe wi, "Fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam annahu la ilaha illallah." Ko janngugol ngol adi. Ɓe maaki si a hoyɗi ardin anndinagol. Anndinoɗaa non honɗum? Konngol iman. Jannga maana tawhid, annda taho Allah ko gooto, a daade lajal, ko ɗum woni, ɗum ko adi a mayde tigi tigi on. Ngol konngol imaanu non ko honɗum? Maana reweteeɗo tana Allahu alah, ko e makko Muhammadu nannginola. Subhanallah. Jooni sa anndi o iman, watta ɗo wondema a anndi reweteeɗo si wona Allahu alah, ko e makko kanko Allah, Muhammadu hendingal nelal ɗo, maana ko Muhammadu Rasulullah. Hakaza. Ko ɗum woni annda ɗiɗo piiji goonginaaɗi, haray ɗum ɗo no jeya e ko kañum Ceerno Muhammad Samba ɓe adino wallifaade e deftere maɓɓe nden. Ko non non ɓe yaari haa ɓe waɗi gimɗi buy, tigi tigi haa ɓe ari ɓe sifii fii zakka, ɓe sifii fii julde, ɓe sifii fii korka, yaani ɓe sifii piiji buy. Hakaza. Haray no jeya e ko ɓe maaki, maana fii tawhid, fii wootinɗingol Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe maaki, "Miɗo seedoo Lamɗo ko gooto waroowo si wurnita malkisa rokka mala." Subhanallah. "Miɗo seedoo Lamɗo ko gooto waroowo si wurnita malkisa rokka mala." Ɓe maaki, "Miɗo seedoo, miɗo felliti wondema Lamɗo on ko gooto, yaani Allahu wahid. Waroowo wurnita, Ar-Raziq Al-Muhyi. Ko kanko woni waroowo, ko kanko woni wurnita, ko kanko woni kadi malkisoowo. Si tawi o muyani goɗɗo malkise, rokka malal, huwa alladhi yu'ti sa'ada, ko kanko kadi woni okkoowo neɗɗo on malal." Donc, ɗum ɗo, la sakka, ko holliray ɗum wondema ɓee ɗo ko e tawhid khalis ɓe wonno, tawhid laaɓuɗo poy. Wa kadhalika, sen ndaari e gimɗi maɓɓe ɗin kadi e yehi yeeso ton seeɗa, e nde deftere maɓɓe Oogirde Malal, yaani ko min non kon, ko deftere ɗuuɗunde, hiɗe yi'ay kadi ka ɓe maaki kamɓe Ceerno Muhammad Samba, ɓe maaki wondema, masalan, wano fii Dennabo, hiɗon anndi no jeyaa e ko piirindinno à un moment donné hakkunde sunnayankooɓe adiiɓe arde ɓen ka men e wonnooɓe Fuuta ɓen fii Dennabo. On faami? Donc, haray mi anndaa si tawi wonnooɓe Fuuta ɓen ɓe yi'aano ɗi gimɗi Ceerno Samba ɗo, maa si tawi le, hari on sahi ɓa fayda ɓay accaama janngeede, ɗi monda tun, ɗi wallina. Kono haray Ceerno Muhammad Samba ɓe maakuno, Si a fembi boobo aqiiqa yoni, ha? Si a fembi boobo aqiiqa yoni, wata mooɓu e ɗum jamaa wa resugol. On faami? Wata mooɓu e ɗum wa jamaa resugol. On faami? Ɓe maaki si a fembi boobo aqiiqa yoni, ko ɗum woni hirsugol dammol kol yoni, al aqiiq, on ko mo Arab. Sa fembi boobo, hirsugol dammol kol yoni, wata mooɓu ɗum yimɓe jamaa wa resugol, was tawi hara ko peera on woni nden ñande. On faami? Wata mooɓir yimɓe wawa ko peera. Ɓe maaki sabu honɗum? Mo defi ñi'e sendani yimɓe waɗi ko añaa to limaamu e Seyku Halil. Subhanallah. Ɓe maaki mo defi ñi'e ka dem nabo sendani yimɓe, haray o waɗi ko añaa to limaamu. Ko non ɗum, ko añaa ka Imaamu Maliki. Ka ɓe wi imaamu, wara ko Imaamu Malik ɓe faandi. E Seyku Halil, e ka deftere Seyku Halil ko ɗum woni Lawwal e Saani. Si en ndaari deftere wiyetende Lawwal e Saani, ka Seyku Halil, haray ɓe holliri wondema hino añaa defangol innde boobo. On faami? On anndi haray ɗum kadi arnooɓe wi'i ɓen hita defe, e dennabooji ɗin haanaaka waɗeede tiiɗine, ɓen ɗon kadi haray ko e sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e woni ko ɓe tippi. Donc, haray tiitigi on ko sifa ni e nokkeeli ɗin fof, e Ceerno Muhammad Samba, ɓe meemuno tigi tigi, e wano Cheikh Makka anndintiniri en kadi, wano fannuuji ko janngetenoo kon Gine, mi yii ɗon, afwan, ko janngetenoo kon Fuuta Jaloo, ɓe maaki, jannga tawhid, nahwu e bayan, luha fiqh, hadisa e suufi lusul, jannga tafsiru e ɓaawo ɗum, on faami? Jannga tafsiru e ɓaawo ɗum, huura naɓida ganndal e dewal. Subhanallah. Jannga tawhid, ko ɗum woni wootindina Allah. Nahaw, watta ɗo nahaw woni ɗiɗi. E bayan, ko ɗum woni ilmul bayan, ko ɗum woni balagha. On faami? Luha, watta ɗon al-luha al-arabiyya. Fiqh, watta ɗon fiqh. Hadis, watta ɗon hadis Nelaaɗo. E suufi lusul, watta ɗon ilmu tasawuf. Hara on say ɓe janngay fii suufiyankeyaagal ngal. Hari on say ko ɗi jeeɗiɗi ɗo janngete Fuuta. On faami? Watta ɗon tafsir. Sa waɗi tafsir Qur'an, ɓe maaki e ɓaawo ɗum, huura, huura ko jannguɗaa kon, naɓida ganndal e dewal. Subhanallah. Naɓida ganndal maa ngal e dewal. Ko ɗum ɗo, sa janngi ɗum, miɗo anndita ko mi yi'i, ko sifa e sahaabaaɓe Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, ɓe maaki wondema menen dey, kala ko men janngunoo e ɓaawo Nelaaɗo, ko nde men waawi, men huutori woo, si men feƴƴa kadi janngugol goɗɗum ngoo. Hakaza. Donc, haray fil haqiqa, hino ɗuuɗi, ɗuuɗi moƴƴa, moƴƴa gimɗi Ceerno Muhammad Samba ɗin tawata hiɗi meemi dans tous les aspects e nokkeeli men ɗin fof e ngurndan men ɗan. Haray hay nokku alaa ka tawata gimɗi ɗin wowla fii mum seeɗa. Kono ma al asaf, tawde haray bayana on, inchallah, hadafu an ko haa tun anndinen fii ɓe ceernooɓe ɗo, e ko hombo woni ɓe, e ko ɓe waɗani kamɓe kadi kaa ɗo diina, e ndondi ko ɓe accani en ko tawata, e ko luttete filleede, e lutte janngeede. Haray ko ɗum waɗi, inchallah, ko seeɗa tun wonɗen ƴettude e mum ala sabilil istidlal, no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Donc haray si mi yahii ka lannoode, mi janngana on juste timmoode deftere nden. Haray kamɓe Ceerno Muhammad Samba ɓe maaki, ka timmingol deftere nden, ko yettugol Allah subhanahu wa ta'ala woni ko ɓe timminiri nde, e toragol du'a kala jannguɗo nde. Ɓe maaki, wonanii geno hamdu e sukru mu'um, wonanii geno hamdu e sukru mu'um, ko ɗum woni, wonanii Allah yettoore, hamdu, ko, yani alhamdulillah, e sukru me'en, e yettoore me'en, ko ɗum woni e weltanike Allah, to arande ɗum e to timminugol. Ka arande moƴƴingol nde deftere, e ka timmingol nde, ko ɗum woni mi weltanike Allah. On faami? Ɓe maaki, miɗo ñaagoo jannguɗo Ma'adinu fow, ko ɗum woni, on anndi deftere nden ko oogirde malal nde wiyetee ka Pular, mais ka Arab ko Ma'adinu Sa'ada. Ɗo noon ɓe addi mo Ma'adinu o. Ɓe maaki, miɗo ñaagoo jannguɗo Ma'adinu fow, ko ɗum woni miɗo toroo kala jannguɗo nde oogirde malal, nde o toranoomi to Allah malal. Yo torano lan Allah, yo malnan min Muhammad Samba. On faami? Ɓe maaki, bela Allah no jaabora barki Nulaaɗo, bela Allah no jaabinira o du'a sabu Nelaaɗo, o maana e sabu Nelaaɗo on, e denndaangal joom horminagol. Allah jaabinira ɗum sabu Nelaaɗo e denndaangal yimɓe marɓe hormaaku, yimɓe mawɓe ka Lislaam. A faami? Ɓe maaki kamɓe tigi, yaa jooman jul e tefoowo amen. Ko ɗum woni, ya Allah, salli ala nabiyina. Ya Allah, juulu e tefoowo amen. Ko ɗum woni, juulu e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaɓanaami tefoore to satti kulol. Jaɓanaami tefoore maana si kulol ngol sattoyi. Haray kamɓe Ceerno Muhammad Samba, haray ko ɗum ɗo wonno ko ɓe wasiyi kala jannguɗo nde si gayni oogirde Malal, haray yo du'ano ɓe, inchallah. Haray noon ka timmingol ɗo, min kadi nde mi annino waɗugol o darsu ɗo, inchallah, berɗi konnguɗi ko nanɗon ɗo, e tawde mi yii kañum Ceerno Muhammad Samba ɓe maaki kala jannguɗo deftere nden, ƴetti toon goɗɗum, haray yo du'ano ɓe. Min kadi mi eseyi wallifagol ɗo gimɗi Pular. Mi annino ɗi wonayno gimɗi 10, kono ma al asaf, tawi waɗgo toon ɓitti, mi heɓi e gimɗi jeeɗiɗi. Ɗin ɗo haray min kadi ko min wallifani en ɗi, inchallah. Haray noon, mi jannga ɗi ɗo. Haray ko mi wi'i ɗi ko jarnugol Ceerno Samba Mombeya, ko noon ɗi wiyetee. Weltanagol yaani Ceerno Samba Mombeya. Haray noon miɗo anndi karamokooɓe buy haanuɓe waɗde ɗum hino heewi gaa, hino heewi e aduna on heɗoytooɓe o bayaana. Haray miɗo yaafinoo e maɓɓe, parce que min mi hewtaali on daraja yuɓɓugol gimɗi taho. Mi gasaali wonde si hinaa paykun janngoohun tun. Kono noon, haray min kadi mi wakkilino haa mi winndi ɗii ɗoo. Mi wi'i, yettoore wonanii Allaahu wawɗo mo ronkataa, ko o bajjo seniiɗo mo sifaaji mum hiɗɗataa. Yettoore wonanii Allaahu wawɗo mo ronkataa, ko o bajjo seniiɗo mo sifaaji mum hiɗɗataa. Yo juulu e Nelaaɗo makko Muhammada, e ɓeynguure makko e sahaaba ko hattataa. Hiɗen jarna Ceerno Muhammad Samba Mombeya e ɗee golleeji maɓɓe mawɗi ɗi hiɗɗataa. Nooneeji, nooneeji gannde ko lannataa, ɓe winndanii en ɗum mo anndi yeddataa. Ndaaree ka oogirde heɓon nafoore nde lannataa. Ndaaree ka oogirde heɓon nafoore nde lannataa. Mo wi'i lintay golleeji Ceerno Samba o hippataa. Mo wi'i lintay golleeji Ceerno Samba o hippataa. Hey worɓe ɓen kaka golleeji maɓɓe, hey worɓe ɓen kaka golleeji maɓɓe ɓe ndaarete. Yo Allaahu yoɓu njoddi mawndi ndi famɗataa. Yo Allaahu yoɓu ɓe njoddi mawndi ndi famɗataa. Yuɓɓiiɗi gimɗi Ahmadu jannguɗo dambataa. Yo Allaahu yoɓu mawɓe Fuuta baraaji ɗi waylataa. Donc haray ko ɗum ɗo, haray ka firtugol ɗin ɗo gimɗi, mi wi'i, yettoore wonanii Allah wawɗo mo ronkataa, yaani alhamdulillah, yettoore wonanii Allah ko kanko woni wawɗo mo ronkataa, non ko Pular laaɓungal. Ko o bajjo seniiɗo mo sifaaji mum hiɗɗataa, kanko Allah ko o bajjo seniiɗo, sifaaji makko ɗin daa'iman ɗi wonataa kiɗɗum, ko o sifitorɗo kala ko timmi, kala ko timma o siforaa ɗum non. Yo juul e Nelaaɗo makko Muhammad, ko ɗum woni Allahumma salli ala Muhammad, yaani yo juul e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E ɓeynguure makko e sahaaba ko hattata, yaani yo juulu, so juuli e Nelaaɗo on, o juula e ɓeynguure nden e sahaabaaɓe ɓen ko tawata limoore mum alaa. Hakada. Ko ɗum woni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi sarmadan abada. Ko ɗum woni hiɗen jarna Ceerno Muhammad Samba Mombeya, ko ɗum woni hiɗen weltana Ceerno Muhammad Samba e ɗee golle maɓɓe mawɗe ɗe hiɗɗataa, e ɗee golle maɓɓe mawɗe ɗe ɓe waɗi, tawa e ɗe golle ɗen ñande o ko kesun e men hino hitti e meɗen, ko ɗum woni ɗe hiɗɗataa. Nooneeji, nooneeji gannde ko lannataa, ko ɗum maana a wi'a goɗɗo wi ko honno e golle Ceerno Samba waɗani en, haray min ni nooneeji, nooneeji gannde ko lannataa, ha, ɓe waɗani en façon gannde buy, ɗe tawata e waawataa limude, an faami, ɓe winndani en mo anndi yeddataa, ɓe winndani en nooneeji tawata mo janngi anndi o yeddataa ko mi wi'i kon si ko goonga, o tawa e way ko goonga, eɓe waɗani en nooneeji buy. Mi wi'i misal, ndaaree ka oogirde, heɓon nafoore nde lannataa, janngee wano nde deftere maɓɓe nde mi janngani en ɗo jooni oogirde Malal, on heɓay toon nafooreeji buy ɗi lannataa, parce que masalaaji buy wallahi hino toon ɗi ɓe sifii e Pular laaɓungal tawata ko nafoore moolanaande. Mo wi'i lintay golleeji Ceerno Samba o hippata. Ɗum ko pular laaɓungal, mo wi'i lintay golleeji ko Ceerno Samba waɗi kon, o hunnanta tellement ko tawata hino ɗuuɗi, hino weli, hino hitti, hino foti. On faami? Mi inni, hey worɓe ɓen, ka golleeji maɓɓe ɓe ndaarete. Worɓe ɓen, ko e nder golle ɗen ɓe ndaarete, na haala wingi tun. Donc, haray, ça veut dire Ceerno Samba en ɓe golli golleeji buy, tawata hina hara ko ko laaɓi poy, fii mum hino windi, waali, hino yi'eede. Ɗum woni worɓe ɓen, kaka golleeji maɓɓe ɓe ndaarete. Yo Allahu yoɓu ɓe njoddi mawndi ndi fanɗata. Yo Allahu yoɓ ɓe njoddi mawndi, tawata njoddi ndin ndi wonta fanɗundi, ko ɗum woni baraaji moolanaaɗi. Mi wi'i yuɓɓiiɗi gimɗi Ahmad jannguɗo Dambata. Bon, yuɓɓiiɗi gimɗi ɗo, ɗi gimɗi ɗo jeɗɗi, Ahmad, ɗum ko min, jannguɗo Dambata, haray Dambata, kaka mi ne'a toon ka pati an e wiyete Dambata, ɗum ko e nder Labe. Haray tawde ɗum noon, si addaama on mo Dambata, adda yo gimol ngol feppu. Déjà kadi ko toon haray mi addi janngude, mi addi on Dambata ɗo, mi wi'i yuɓɓiiɗi gimɗi Ahmadu jannguɗo Dambata. Min yo Allahu yoɓu mawɓe Fuuta baraaji ɗi waylata. Ko ɗum woni yo Allah yoɓu mawɓe ɓen Fuuta baraaji, taway ɗi daa'iman hiɗi duumi, hiɗi jokkondiri, ɗi waylata ko ɗi hiɗɗata. Haray ko ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala newnanimmi e sifagol fii Ceerno Muhammad Samba, e ko yowondiri e taarih maɓɓe ko ɓuri e raɓɓiɗude. La sakka, taariha on hino ɓuri ni yaajude, ngurndan maɓɓe hino ɓuri ni mawnude, kono tigi tigi tawde noon haray waguto on haray kadi hari ɓitti moƴƴa, si mi nodda fii waɗugol o bayana ɗo, haray ko ɗum waɗi, ko ɗum ɗo mi waawi addande on, inchallah. Mi toro Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗu haray ɗee ɗo golle khalisatan li wajhihil karim. Mi du'ano denndaangal onon wonɓe heɗaade ɓen fow. Mi du'ano Ceerno Muhammad Samba Mombeya e denndaangal ceernooɓe Fuuta fow. Mi du'ano yeesooɓe ɓen kadi ka laawol kisal fow. E denndaangal kadi ustaasuɓe wonɓe participude e laawol kisal, no e hoore maɓɓe Docteur Muhammadu Wuuri, haa ka ɓe waawi hattoyde. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida. Walhamdulillahi rabbil alamin. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.